Voilà, nous sommes de retour. Laawol ngol moƴƴa la connexion. Bonjour à toutes et à tous. Ça va aller. Yiltoren e yewtere men nden. Meɗen salmina nokku ka wonɗon, hiɗon ka ɗerol na wona dimo ka nder hakkille ma, in your mind. Si waawa remude ton, ko honɗum faalana? Si waawa wallinde ton, ko wiyeteede plan, pehe, no yahirana fii ko faalaɗaa ko, fii ɗum. Partagez le live, mettez le cœur si vous êtes là. Partagez le live. Merci. Mi fillito, connexion ji ɗi moƴƴa, moƴƴa, mais on va essayer si ça va donner. Ko ɓuri e heewde kon, weltaare maa nden an. Ɓay buy e men no faalaa ɗo, tawata ko ɓuri e heewde e ngurndan maa ɗan, hara ko e weltaare wonɗaa. Si ko woni tun, hiɗa duwa faamude. Weltaare maa nden no humondiri, weltaare maa nden no humondiri e noone, voilà, comment, how, e noone no suɓortoɗaa yi'ugol aduna on, alhaaliiji ɗin, yimɓe ɓen no, wondiiɓe maa ɓen. Merci mon frère Nuhu Diallo, partagez le live. Est-ce que le son est là? Connexion ji ɗin daraaki, mais on va voir si ça va passer un peu. Cellal maa ngal ka weltagol woni. Hettaare maa nden ko ɗo. Ɗaɓɓere maa jawle ko ɗo. Piiji ɗin fof no humondiri. Merci, Justice. Boyno e njulayaagal ko laawol hottagol ɓe naati e mum. Maana, weldiiɗo maɓɓe no nder ton, ma ɓe naatira ton accidentellement. Voilà, partagez le live. Connexion ji ɗin daraaki ka bimbi ɗo du tout, du tout, du tout. Mais ça va aller. Un jour, ça va changer. On doit pas perdre l'espoir. Un jour, ça va changer. Ok. En wi'i ko ɓuri heewde kon, weltaare nde wonɗaa e mum ɗen no humondiri e noone no suɓorɗaa yi'irgol aduna on non. Ɗum ɗo holli aduna on ko no wonɗaa mo yi'irde non o wonirta, wonaa no o woniri non. So a yi'i aduna on sonja ka wondigal ma, ka golle ma, ka aventure ma. So a yi'i aduna on solution, yaltirgal e kala fiyaake, ɗum kadi, masha Allah. So a yi'i Allah himo moƴƴi, masha Allah, a taway himo moƴƴi. So a yi'i ko letto, a taway ko letto. Donc, en wattana yiila noone no suɓorɗen yi'irgol aduna on non. Ko ɗum non hulɓini. Ko tawata kon hino waahina tedda, metta gollitirde. Donc, si a senndindiraali la religion révélée, la religion divine. Ah, je ne pense pas si on peut continuer avec cette mauvaise connexion, je ne pense pas. Je ne pense pas. Voilà. Merci d'être là. Merci, Seinatou. Partagez, mettez like. Partagez, mettez les cœurs. Ko wiyetee kon diina wahinaaka kan, la religion révélée, kala tawɗo ko tagaaɗo, ɓay tun ka taguɗo mon iwi, il n'aura pas de problème avec cette religion. Non. Mais si tawi non an bani Adama, tu es dans une organisation que tu appelles religion, hara c'est juste une organisation. Hara no eɓɓaa de A à Z, ko nii yewtirtee, ko nii foofirtee. Ko ɗum ɗo duwaɗen mawninde. Voilà, c'est ce qui s'est passé, c'est-à-dire lamɓe ɓen no feere, hein? Donc, lamɓe ɓen no tooñude jamaa. Donc, ɓe yiɗataa yo jamaa on hendo ko laaɓi kon immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que si jamaa on hendike ko laaɓi kon, jamaa on no waawi ekkitaade haɓugol ko wiyetee tooñe, ronkugol jaɓugol tooñe. E ɓe laamora honno? Donc, à chaque fois, ɓe waawi yiidude avec des organisations, ndaara ne men ko problème tun, ko sonja tun. E kadi wonaa yen darano on sonja kadi fii yen waawu mo waylude, waɗen mo neema. Ko yen dogu tun. Ko yen dogu tun. Ɗaɓɓere men kaalisi, si a ndaari, en dogay woni baasal. Baasal dogetaake. Baasal dogetaake. Ta ɗaɓɓu jawdi fii ɗa dogude baasal. Faamu ko honɗum woni baasal. Baasal ko lowre e ngurndan. Han? Baasal wonaa wonugol tun a jogaaki ɗii kaydiiji, parce que quand même fayda si innaama jawdi fof ko kaaki suti. Ko ɗum jogiiɗo ɗin kaaki woo waɗay ɓe kala ko faalaa. Jawdi no yaaji. Ko kala ko mari valeur wiyetee jawdi. Nde wonnoo kaŋŋe no mari valeur, ko jawdi. Kaalisi no mari valeur, ko jawdi. Ganndal no mari valeur. Kala ko mari, tawata waaway wattutude. Hein? A yi'ay ɗoo woɓɓe jooni, si a noddii ɓe argol tun, simple déplacement, hein? Tu dois déboucher de l'argent. Parce que ɓe jogii goɗɗum, ko ɗum wiyetee jawdi. Déplacement simplement, naarugol golla de. Kaari miɗa faalaa e aru ndaaraa huunde kaari. Il te facture. Donc, jawdi wonaa ko sikkuɗen kon tun ko ɗii kaalisi. Jawdi no yaaji. No yaaji haa ka tawata an ko hollaɗaa ko ce sont ces billets de banque. Non. No yaaji. Kala ko waawata wattude, tawa no mari valeur, c'est de l'argent. Donc, accu dogugol baasal. Huncoɗaa ko annda. Il y a quelqu'un qui a un intérêt avec ça. Il y a des États qui ont des intérêts avec ça. Hunjo, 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 hunjo. Ils ont des intérêts avec ça. Voilà. Kala wonɗo ma wiide hunjo, c'est non, mais ko honno hunjortoɗaa huunde nde a faama? C'est que il y a des organisations derrière ça qui ont des intérêts avec ça. Toi, tu n'as aucun intérêt dedans. Je te le jure. Anndu kon ko wonɗaa hunjaade tan. Faamaa ko wonɗaa hunjaade kon. Hein? Il y a assez de choses à se former. Voilà, il y a des gens, bon, voilà, walle men, wota ɓe miijito fii laamu, walle men, wota ɓe dérange men ka laamu ga, walle men, qu'est-ce qu'il faut faire? Bon, il s'organise, il dit, bon, mawninen ɗum ɗo. Mawninen ɗum ɗo, winden defte, ils vont s'occuper de ça. Comme ça, ils vont vous libérer dans votre pouvoir. Mais finalement, ils ont compris que ça ne paye pas. A waawataa ɗanninde yimɓe ɓen pour toujours. Ça ne paye pas. Bani Adam a été créé pour vivre, pas pour satisfaire les besoins des organisations, non. Donc, noone no suɓorɗaa yiirgol aduna on, non, ko ɗum ɗon hollata ko haa on to ɗum waɗa weltaade. Connexion ji ɗi moƴƴa, mais on va aller petit à petit, on va voir. Donc, dans le commerce, forme-toi. Forme-toi, sinon tu vas perdre. Ils vont te bouffer. Wota wonu an hiɗa jogii place. Hein? Yontere nden samedi, dimanche ko haaju woy. Je ne sabote pas, c'est diplômé. Mais si a janngi haa a gayni, tawi hay innde université. Si a janngi haa a gayni, hein? Tawi ko yaaru gollanaa mo jannga. Mais ça doit nous donner à réfléchir. Mo yaali haa hannde ganda, des années. Hein? Ara gollanaa mo yaali haa hannde école, dans son entreprise. Wiya haa hannde. C'est-à-dire, min naa no boni. Mais wota waɗu ka hakkille yimɓe ɓen, il faut ce gros diplôme pour obtenir. Non, il y a ces études approfondies. Il faut connaître la formule de l'argent, la formule du succès. Anndu tun gunndo o. Parce que lui, il n'a jamais été à l'école, o wonda gollande. Il n'a jamais été à l'école, mais ko kanko ma yokkude. Donc arrêtez de troubler les gens avec vos diplômes. Ta naatu e business, a annda business. Ta naatu e aventure, annda aventure. A sakkitorto wongol une personne endettée, trop de problèmes, hein? C'est ça. Il faut savoir choisir tes fournisseurs. Sa waawata ɗum, tu as des problèmes. Hein? Il faut savoir ko anndu no yeeyirte. Sa annda no yeeyirte, piiji ɗin perima e junngo ma, ñamaare ƴaɓete. A annda no maakitiiji ɗin resewirte, hein? Bonji ɗin no moƴƴinirte. Ils vont te coller des problèmes, je te le jure. Quand tu reçois des colis, a annda no honno ɗum jaɓɓorte, hein? Tu vas signer les bons de livraison, tu te retrouves avec des problèmes et des dettes pour rien. Hein? Hitaande, duuɓi ɗiɗi, hiɗa jooɗi e ngi boutique, wi e ngi magasin. A annda ko woni ton, hiɗa huli, hiɗa maapi, hiɗa waɗi fewta e boutique ma, tu fais l'inventaire. Hein? Donc, on va pas, kala ha to jinɗo formation sifa ɗin domaine ji, il faut contacter Nawno. Si tawi formation ka ɗenngal ngal yewtuɗa, c'est que tu vas mieux comprendre. Il faut se multiplier, il faut se développer, qu'on appelle l'optimisation. C'est-à-dire, kala ko jokkuɗa wonu ɓeydotooɗo e mum. Duuɓi 10, duuɓi 20 hiɗa jooɗi e place gooto. Hein? Si anndu, si ala yarde yeeso, hiɗa yarde. Donc, aray, kala ko naatata e mum, ɗaɓɓu hay si ko 5% de connaissance dans le domaine. Base seeɗa. Hein? Ça va t'éviter, ɗum ɗon dandete problème ji buy. Kono noon enen eɗen sikkude, c'est-à-dire gandal ko wala, ko Ceerno kaari en, ko monsieur kaari, mais où est le résultat? Ndaar mo jannga haa hannde, ils se font des millions, ils se font de l'argent partout. Parce que la formule, hendiiɗo fonno ay remugol. Ko keefeero aawi kaabaare, ko julɗo aawi kaabaare, waɗɗude ka nder leydi sanga nde duwa waɗeede, o dankinde no nde duwa dankorde. Nde lanndaaki ko hombo waɗi. Utilise la formule. Donc, aventure, ɗaɓɓere jawdi, dewgal, ce sont des formules à prendre. Ko ɗum waɗi si Allah inni iqra. Kono hiɗen yeddi Allah buy e meɗen, na fof e on domaine ɗon, hiɗen yehi, hiɗen piya tiinde e leydi to. Ko kanko wi'i a janngu. O inni a janngu. Aventure faalɗa janngu fii aventure, va te renseigner. Hein? Hay yimɓe ɓe fottata, ces vieux clochards là, taw ɓe neeɓi ton, aditiiɓe ma, ce sont des professeurs, those losers, ɓen perduɓe, janngu fii maɓɓe, ɓe ɓiɓɓe mum woni piwde, ɓe rewɓe mum woni raɗaade. Hein? Taw hannde kadi ko lieu social ɓe juulirɗa, e ko ɗum yiyata. Jooɗo jentoɗaa ɓe, il a foutu sa vie dans quoi? E jawdi e du'aawu ma, e hoorugol ma, e toragol Allah, a trompi hoore ma. Kala sikkuɗo ngurdam makko ɗam ɓuttay, nanndintinagol, ñemmbugol, a ɗayni hoore ma. Ɗii ɗoo fuu no mari laawi. Ko amma hiɗa e laawol ngol. Hiɗa hattonjini e ƴettugol décision ji. Kono non ɗum ƴettirte, voilà la place de la formation. You need to take, hein? Hiɗa hattonjini e ƴettugol décision. Tu as besoin de prendre les décisions. Na non ƴettugol décision jooɗo e ŋaañagol, ko honɗum ɓe wiyata. A gayni ƴette décision, automatiquement tu rentres dans l'action. Kono sa anndaa ko wonɗa waɗde ko, finalement, a yahataa ka woɗɗi. Parce que ko nde wootere pet goɗɗo haawoto ma, tu vas fuir, tu vas abandonner. Donc, haray yiltude yewtere men nde. Oɗo vidéo waawata continuer, la connexion, vraiment, c'est bizarre. Ko ɓuri heewde, weltaare nde heɓeten nden no humodiri e noone no yiirde aduna on. Jooni non, noone no duwaɗaa yiirde aduna on non, ko bee anndaa an taw ko a noone honɗum. C'est là la question. Anndu taw an ko a noone honɗum. Parce que hiɗa ton, hein? Le moi réel hiɗa ton, et le moi idéal no ton, mo miijiɗaa on hiɗa woni. Ça, c'est l'idéal. Ko min kaari, ko ɗo mi iwi, ko ɗo, non, oublie ça. Hein? Si tawno ko affaire dambe, Abu Jaali wonataano keefeero. Parce que mo tawa e dambe ɓurɗe mawnineede ga Arabuɓe, Quraysh. O wontaano keefeero. Terte ɗum wordo wardawi. Les Asiatiques, kamɓe si ɓe naati en Occident, kala ka ɓe yaari, ils ont l'esprit entrepreneurial. Kamɓe hiɓe mari hakkille, un jour ils vont démarrer leurs affaires. Ah, si a alaa kin hakkille, a yehi a wonay lampu gerto. A gollana yimɓe ɓen haa ceeci ma ɗin heɗa. Ma naata e ɗaɓɓugol tameede, mais c'est grave ça. Hein? Apprenez à faire des choses, à réfléchir pour vous-même. O anndangol ɗo laawol, il faut contacter Nawna Selli Jarabi. Hein? Si a naati e business, dambugal, ta naatude. Wota naatude, a waɗi commande ma on. Hii, hiɗa anndi ko commandoɗaa kon ka, hii, livreur jon ta naatude, calculer tout là-bas d'abord. Gootum, gootum. Si c'est conforme, naatu. Hino e junngo maa ɗon kaydiiji ɗiɗi. Kaydi ndi an wiiɗaa hino ko mi lanndii kon. E kaydiiri nde oya wi'i kon, wi'i hino ko lanndiɗaa kon. Ɗa anndi si ɗi hawrondiri, si ɗi woopondiri. Hein? Yo laaɓu, sina ɗum, tu vas aller en prison, hein? Mi annday ko jinna woni so, jinna. An a waɗataa inventaire, ko an yehi sorti mbuuɗi, ka nder mbuuɗi to yehi soodi leydi, a anndaa. Non, ça c'est bizarre. Ƴetta mbuuɗi, an a waɗaali calcul hay fus. Anndaa si tawii jawle yimɓe ɓen no nder ton. Si tawii jawdi maa ndin ko an sorti ɗon yehi soodoyi leydi, mais tu te crées des faux problèmes, parce que ka heɓii leydi. Hein? Ko ɗum hawjanta. Les affaires, c'est la crédibilité. O business ko yiyata ko hoolaare, na jawdi. Wonaa jawdi, ta goɗɗo enne ka, c'est la crédibilité. Si fournisseur jo anndi ko makko ko hiisay ɗo, ko kanko jeejiray ma. Accu ƴettana lan, accu mi naɓan. Si o anndi tun ko makko ko hiisay, ah, ben, il y a tellement de l'argent dans le monde, alaa hay ko ɗi waɗe. Kono, papa, si tawii goɗɗo ɗaɓɓirii jawdi fooɗotir, goɗɗo ɗaɓɓirii jawdi fii yo ɓuru kaari, goɗɗo ɗaɓɓirii jawdi fii yo nane yo yi'e, a anndii ɗum ɗon kan gasaali tan. Jawdi no mari valeur ɓuri koye piiwoy fuufaa fuu ɓuri. E mi soodu oto fii yo goɗɗo yi'a. Ɗum ɗo ɓe mawnina hunjinagol, vous occupez de ça. Kene ngara mawninen fii ɗum ɗo, mawnina fii awraaji. Parce que ota haaju mo? Duuɓi bee no woodi ko mawnintee. Fii ta haaju mo yano e laamu, ta haaju mo yano e gannde kelluɗe, ta haaju mo yano e jawle nder. E nama, si ɓeeɗa no weltori ɓallorde maɓɓe nden. Ko ange goɗɗo on foltirde kadi nana. Ko ange keefeero on folotirde. Si ɓeeɗa no mantorde gimi maɓɓe ɗin, ko ange keefeero woni folo, ko ɗum Allah lanndi ma. Ko ɗum Allah lanndi ma. Allah wi ko yaa janngo. Allah ko an ñaawoyta ɓe. Ko Allah lanndi ma ko yaa aynu ɓe. Hein? Wona Allah tagi ɓe, na Allah tagu ma. Donc, faites la différence entre la religion révélée et la religion organisationnelle. C'est différent, na goto. Faites la différence, senndindir ko wiyetee kon éducation académique et éducation personnelle. Ganndal haldi fotti organisal ngal, l'académique, c'est très important. Et l'éducation personnelle, ganndal an tigi ngal immotoɗaa janna hoore ma. Discipline. Sa faamaali fii ɗum, a dogiday ɗo e kaydiire e hulɓingol yimɓe ka yarɗa o. Mais tawa neɗɗo mo alaa kaydiire haa hannde kanko gollanta. Et c'est donc nous donner à réfléchir. Sa yii laamateeriiji Afrique sonjaano e mum, aray ɗon ko ɓuri heewude ko juhay mum. O formanaaki, o habbaaki. Donc, ko ɗaɓɓata jawdi, ko ɗum waɗi salarié wakkilo. Ko ɗum waɗi salarié, so wonaa hara o wujju, kara mo heɓirta jawdi. Ko ɗum si mi nani jamaanu no inna jawle ko Occident woni maa ko Amérique, d'accord, c'est vrai. Mais ɓen gayniino organisude piiji ɗin, kara heɓirta to jawdi. Jawdi, c'est dans la vente. Jawdi ka yeeyugol heɓata. Soit tu vends un produit ou un service. Mais ko honno yeeyirta ka leyɗeele maɓɓe? C'est pas facile, tout est organisé. Ka men ɗo, c'est très facile. Malgré que, voilà, le système des États, l'organisation manque. Mais jawle ɗen, jawdi no wayi wa henndu. Ça se trouve partout. An tun ko yaltata fefe fefe no ɗa huɗɗaaki ɗaɓɓere jawdi ko dépense wonɗa ɗaɓɓude. Hay si ɗa mari cuuɗi, ɗa mari otooje, ko a weelaaɗo. Haa ñande faamuɗaa ko yimɓe ɓen gollinta. Ko yimɓe ɓen darnata mo kala e place mo, ce qu'on appelle des réseaux. Ko aduna ko réseau, ko chaîne. Sa faamaali fii ɗum, a neeɓa janngaade. A yiyata goɗɗo no golla ka men ɗo haa ɓaawo ngon taƴa. Hara ñaamooɓe huɗo hoɗo makko ngon winde, "Kaari no mari jawdi." Mari jawdi o fowtaako. Ko kanko mari jawdi, kaa ko jawdi ndin mari mo. Faites la différence. O fowtotaako no doga tun. Ɓay kon wonda ɗaɓɓande jawdi. An a ronku waawude yo mbuuɗi ngollane jooni. A heɓaali hakkille hay fus ka tawata a waɗay nokku goo ɗii ɗoo mbuuɗi, ɗi gollane, yimɓe ɓen gollane. Heɓa no wuurira, heɓa no yiidira e ɓeyngu ma, heɓa no yiidira e ɓikkoy ma bete. Un esclave moderne, jama goɗɗo fof hara no jooɗi, no rewa mo, kanko kadi himo weltori ɗum. C'est un pauvre mec, baasal no ɗuuɗi noone, ngalu kadi no ɗuuɗi noone. Waasuɗugol tawa tu n'as pas le temps, tu es pauvre en temps. Waasuɗugol a waata miijitaade. Waasuɗugol a waata dankaade hoore. Donc, ko honɗum duwaɗa faamude? Kala huunde nde yiyata no yawde, no moƴƴiri, hino juuti, ko organisation e planning. C'est tout. Ko fof no, kala ko yiɗa no duumo, no neeɓa, anndu eɓɓoore nden no ton. E meɗa gollude eɓɓoore alaa. So a yi Allah inni juulu, waqtuuji ɗin joyi, o innaali juulu no faaliraɗaa wo. O eɓɓi, oo ɗoo waqtu ko e oo leer ɗoo juulete, oo saa'i ɗoo juulete. Ko darɗe tel. Moodi organise ngurdam maaɗa, yaltu mi anndaa. Hiɗa e nder boutique, hiɗa e nder magasin, hiɗa e nder entreprise, hiɗa tourna nokku ngootum mi anndaa. Anndu so alaa ɓeydaade ko a wonɗo maayde. Kala entreprise mo yiɗa walaa ɓeydaade o maayay won. Eɓe, o maayay won e waɗe leyɗeele Afrik. Ɓay en alaa ɓeydaade, hiɗen maayde, parce que ɓiɓɓe men ɓen fof no dogude abada. Alaa ɓeydaade. Ko hatta maaye. Si a lanni anndude ko honɗum faalaɗaa, ko ɗon ɓuri sattude. Ko ɓuri sattude fof ko nde banaadama waawata miijitaade ko honɗum o faala. Daranoɗaa ɗum ɗon. Laawi ɗum ɗon ɗin hannde kadi ko ɗon woni ganndal ngal. Stratégie on ko ɗon arata. Gestion on ko ɗon arata. Mawnugol ngol ko ɗon arata. Kono he, ko si tawi hoore nde no accaani nde woni hoore bani Aadama. Tawi ko hoore diina joɗɗinanaɗa, ko hoore aada joɗɗinanaɗa, ko hoore leñol, ko hoore politique, anndi an a heɓi golle. Déconnecte ta tête avec ces choses-là. Accu ɗin piiji wona kadi won ɗon hoore ma nden wona libre. Ɗum a naaday ko faalaɗa, a yaltina ko faalaɗa. Mets de la distance entre toi et ces choses. Ta jaɓu. Non. A naata e jooni, comment je vais faire? Ko honno mi gerata? Non, rien ne va marcher. Ɓay tun a naati ka domaine Allah. A iwi bana Adama, a yehi ka domaine Allah. Bana Adama. Ko ɗum ɗon mi faala. Ko honno mi heɓirta? Non, na golle ma. Hiɗa faala hen yi'a. Ko yeeso ton ko Allah woni gollude. E kono enen na ka bani Adama de. Ka place Allah, ko ton wonɗen yawde golle, eɗen jogii calculatrice. Ko ɗum ka goɗɗo yiwo, eɗen yiɗi limoore. Eɗen yiɗi ndaaro. Parce que on veut rentrer dans le secret de Dieu. Na ton ɗum waɗa yawde. Ko honɗum faala? Ko fii honɗum hiɗa faala? Puis lance-toi. Nan, piiji ɗin fof no mari fuɗɗoode, fuɗɗoto. Ko a wii no faala ka, il faut commencer. So faalita. A sakkitorto wuurgol ɗo sans trace, goɗɗo yiyata e batte ma. Parce que ɓe naada e kulol e ma, e ma bo non. Donc, il faut contacter Nawna Sili Thérapie, fii ya hen ɗo les méthodes wallingol ko wiyetee planji fii faaleeji ma ɗin. Haa kañum, ko quelques secondes, quelques minutes, bana Adama hakkilto. Bon, sa lanni captude vibration on, a anndi, voilà, ko ɗum ɗo. Maintenant, ɗum ɗon ko be dossier on yaha directement dans le subconscient. Ko ton wuurata. Mais haray ɗon ko yaha fuɗɗo ko wiyetee kon une nouvelle programmation mentale. C'est-à-dire ɗon, a anndi ko ɗum ɗo faala. Tu vas utiliser la loi de la répétition. Way ɗo jooni, musique no fijude takko ma ɗo. Si ɓe fijiniimo, ɓe fijiniimo, ɓe fijiniimo, ɓe fijiniimo, a yi'a ñande goo an tun hiɗa jooɗi, mais ko honɗum heɓu ma ɗon? C'est la loi de la répétition. Ko ɗum ɓe waɗa ɓe publicité ɓe ka radioji, na wonde ɓe ɓuri fof hakkil. Mais du fait que la publicité passe, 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 yiya hoore ma ñande goo, tu es dans l'affaire, tu es en train de chanter, acheter. T'as vu? C'est ça le travail du subconscient. C'est très puissant. C'est le cerveau le plus puissant, le subconscient. Ko ley woni, no ewa miran. Dow, c'est la conscience. Dow ton ko superconscience. Mais enen fayda ko ka superconscient, ko ton yaheten ka golle Allah. Ko en diway woni de l'animal, pouf, cikkoyɗen dow. Sa diwi ɗe lowe ɗo, ngurdam ma ɗam fof wonay confusion. Donc, pour obtenir cette nouvelle programmation, hiɗa hatonjini e thérapie. So wonaa ɗum, dewgal ma ngal moƴƴata, ɗaɓɓere jawdi ma moƴƴata, duuɓi 10, duuɓi 20, hewti, hewti kan e taaniraaɓe ma ɓe foolodiron fii jawdi. An e taaniraaɓe ma ɓe woni foolodiri. Parce que eɗa sukkude ɗum ko ko heɓoto. No, naa non. Ko ya faam. Donc, a waawataa non ƴettude programme keso, a waynondiraari e programme o, a yiltitoto, parce que a faamaali, tu t'es mal formé. Donc, a yiltitoto kisan, ƴettoya ngila programme wi kiɗɗi. Donc, si tawi tun fello ngon muusi, a faamaali fello ngon kadi no mari cipporo, a yiltitoto, yiltitoɗaa e ɗaman ngurndan wi'eteeɗan ñaamooɓe wuro. C'est-à-dire, kala ko ɓe naati e mum, hiɓe dotto ɗum. Ko tuma ɓe luubaa ma, ɓe yani, ɓe tappaa, si ɓe annday no muusi. Donc, ka lannoɗo yewtere men en wi'ay, ko en wattan yila. Hay diina ka wonɗaa nodditaade kan hiɗa e mum, ta sikku ko diina wahinaa kan à 100%. Min na fuu. No woodi piiji buy ɗi faamuɗen, no woodi piiji buy kadi majjanɗi. Goɗɗo faamataa piiji ɗi o taskanaaki hoore makko. Ƴetten ɗo jooni misal, ko lannoode yewtere nden non. Ñande ɗo ina nana ɓe haala fii salaatu nabi ka. Sa janngi laabi 10, iɗa mari ɗum ɗo, sa janngi tawi, iɗa mari ɗum ɗo, ñande o haalu, ça c'est le côté religieux. Le côté spirituel, ko ya faamu honɗum. Misal ɗo jooni, kala yamiroore nde Allah fuɗɗori hoore makko, anndu hinde mawni. Hinde mawni ka makko. Han? Kono kala ko mawni ka Allah, anndu ko gollal, wonaa haala. Ko ɗon kadi duwaɗa faamude. Kala ko mawni ka Allah ko gollal. Ko nde o mawninnoo fii bana Adama si o tagi mo. C'est un travail. Ko nde o mawninnoo fii kammu ngun o tagi. Ko nde o mawninnoo, hein? Kala ko hitti ka makko, automatiquement, il va matérialiser ça. Donc, si tawi yiɗa yefi salatu nabi no yewtede, quand tu reviens dans la spiritualité, goo ko ya anndu no mawni. Walli mbaraaji ɗin to, parce que c'est là qu'on vous trompe. Allah wata, Allah si feeñi e ma, a yoosay. Tension on no ɗuuɗi. Donc, il va utiliser, hein? Voilà, on va continuer. Allah a une grande vibration, tawata vibration makko on wawata heƴude e bani Adama ka aduna ga. Maintenant, Dieu va utiliser des intermédiaires. Hein? Il va utiliser des fils conducteurs. Ka courant on rewa haa hewte hara sumaali, tampaali. Maintenant, il va utiliser sa révélation à travers un ange ou des anges. Ange à humain, donc ko tagu e tagu, tu as vu? Hein? On ɗon bani Adama non adda an jonde. Tous ceux qui ont vu le prophète, lorsque la révélation descend, il sent qu'il y a une force très, très, très puissante. Kala yiwnooɓe Nelaaɗo, sahaabaaɓe yiwnooɓe Nelaaɗo ɓe. Venez prendre l'énergie chez le prophète, l'énergie spirituelle, are ƴetton onon kadi are joogon ɗon. Hein? Wa sallimu taslima. Venez vous connecter là-bas et vivez en paix. C'est ça chez moi. Voilà. Koko monuma firande ɗo, ta yawde cowtoɗa inna ko deftere wonde. Moi, je parle dans la spiritualité. Ko min woni yurnanaade hoore am mi jannga. Voilà. Donc, ne viens pas me demander ici, ko Cheikh Kari jo hombo, deftere on, moi, je suis pas un robot. Si tawi wahayu on mo hakkundeji meɗen ɗo, pour moi, le Dieu qui m'a créé, qu'un jour il va me parler. Si ɗa janngude Qur'aana, ko Allah on ma yewtude. Si ɗa juulude, ko an woni yewtude Allah. Mais sa ɓisi hakkunde ma e, a ɓisi goɗɗo hakkunde ma e Allah ka janngin ma Qur'aana, ko faamu makko on faamata. Et tu deviens un esclave, un robot. Bukkol aduna. Tu vas mourir dans des clans. Ya ayyuhallazina amanu, onon wi'uɓe ɓe hiini, ko goonga Allah no woodi, malaa'ika no woodi, wahyu ko goonga, ko kanko tagi, kanko woni sende arsikeeji ɗin. Onon kadi aree connecté ɗon e Nelaaɗo. Venez vous connecter au prophète et vivez en paix. Dans vos finances, ka jawle mon, ka ɓeynguureeji mon, ka wonki mon, ka éducation classique, ɗum ɗon no halda, fotta, c'est réglementé. Mais si ko a miijitotooɗo, an a feƴƴay ɗon. A feƴƴay ɗon, a waata hattude ɗon. Il y a l'éducation personnelle, ko ɗaɓɓitanta hoore ma. Ɓe savant ɓe ɓe yiyata fof, ko université honɗum ɓe waɗi? Donc, lannode yewtere men, mi wiyay, so a taskike ɓe ɓe wonɗa wiide ko jannguɓe ka diina, ɓe haalante koy. Ils sont dans l'organisation, parce que ko nanirta Ceerno Kaari wi, Ceerno Kaari wi, Ceerno Kaari wi. Allah ɗuuɗa, haala Allah ɗuuɗa ko hunduko maɓɓe koy. Ɓe haalante ko e diina yimɓe men woni. Goonga Ceerno Kaari, goonga Cheikh Kaari, goonga. Ils vont te dire kar ko an woni confus de hoore ma. Et il te dit directement, menen, ça a été réglementé par ces gens-là. Ko e fedde men woni. Jokkuɓe l'éducation académique, ɓe haala nanira ɓe innde yimɓe. Tel, tel, tel idée, tel o haalo ngal ganndal, nde hoore ɗo wiyi, nde hoore ɗo wiyi, o philosophie ɗo wiyi, o philosophe ɗo wiyi. Ɓe haalante menen ko kopi. Mais haa hannde a nanirta mo mi wi'i. Min ko nii mi yi'iri, min ko nii mi faami. A naniri ɓe ɗum? Parce que si ɓe ñande ɓe maɗɗingol konngol, ils vont nder classe. Ɓe anndi ka ɓe watte. Les organisations n'aiment pas des gens qui réfléchissent. Dès que tu dis moi, ils vont te prendre. Donc, lancez-vous dans les affaires, dans les business. Ɗuytite e gollangol yimɓe. Sa golli e ngesa goɗɗo, si ngesa ma moƴƴi, na an jeyi. Ɗuytite e ñembugol aadaaji yimɓe. Sa jokki aadaaji yimɓe, an a yiyetaake.